bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde nuletake asman ko ɓuuri curki sa curki jaygo sakki less ceerno hammadou diallo mo guine konakiri are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gonduɗo e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditade yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirta ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaji jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗani mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗani jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hannirta ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno hammadou diallo mo guine konakiri mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen guine konakiri en jeehi mboɗenin toon to guine konakiri yeɓiyankoɓe Pindi Média Pindi TV ha tengta yewtere men wiyetede yewtere leɗol communication on calminama salminago nede salminago teddugal on neldama duwaw on ñagama duwaw ko rewa Allah hewde famdo yallah jaɓanen ko tata feguita yo yaafo en garten e nder yewtere nde ma en jaade bandiraɓe hewɓe bandiraɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe ko joli e yontere nde kono mawni no heewi to banggue dawgol to banggue teddugal e faggudu ko adi foof duuɓi temedere ɗi maître Abdoulaye Wade dañi tawi kadi koye gurdam heewi ko neɗɗo waɗana duuɓi temedere capanɗe taw ko duttuɗo e joomum kono Allah wallimo omo wuuri omo selli ma en jaadu hen e goto e musidɓe men bandiraɓe men neɗɗo tedduɗo dawgol yanki mo golludi wonde suka hatta wonde mawɗo biyeteɗo Yaya Sako mo Dumgo Alpha kowona ɗum kadi ma e gartu ko wiyete ko hono waylo waylo laamu ɗiɗi ngu ganduɗa ko laamu Pastef laamu goo dañi duuɓi ɗiɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woni mawɗo leydi ndi Ousmane Sonko woni gardiɗo jagorɗe nde Ousmane Sonko itta e ɗiɗo dumunnaji laamu ɗiɗi Pastef Bassirou Diomaye Diakhar Faye yeehi yaadi e Al Amin Lo yadani e Ousmane Sonko ene heewi ko haala hen e joni joni o haade musidɗo men Abou Gaye yettade e musidɗo men mo ganduɗa ko juge Dème mo ganduɗa eɗen gandi kañumni ko dawgol yanki koto Thiés o woni mawo naat eɗen jiiɗi jokkude Ibrahima Sy e joni joni o ko Yaya Sako ne ɓoggol ngol Yaya Sako assalamu aleykum bandiraɓe ne keɗima jaam ñalli walla jaam waali jaam ñalli Abou sa welama mbiya jaam waali mi salminima mi juurimama Diop a jarama yettama ka teragal timmugal to banggue faggudu leydi Sénégal ka gueldiyanke to banggue ɗemgal ka fanniyanke to banggue dawgol ko addi foof kalten koye duuɓi temedere ɗi maître Abdoulaye Wade Allah hokki ɗum no wuuri hakkille mum dillani an a gollodima e makko a gollodima e Karim a jeeyama e génération de konko he holko pamta e bandiraɓe yoɓe mbimi e wimami haade Abou Gaye e Abou Sy yettade ko adi foof ko yettude Allah e julde Nabil Moustapha sallallahu sallam yettude jinnaɓe meɗen juurade Cheikhna Ahmada Tidiane Chérif radiallahu taala anhuma salminde ceerno men ceerno Mouhamadou Lamine Ly Dunga e dendagal hohoɓe ine ɓe foof e hohoɓe aada e jinnaɓe meɗen a namdimam ɗo namgal belgal ni ibu président Abdoulaye Wade Allah hokki kam sutura liggodade e makko wonde militant makko wonde duuɓi capantati hikka gila mbiɗe lycée nde min narta e Abdoulaye Wade nde machallah on saaha nde waɗat créé parti makko nden minen amin laada min jeeyi hamin mbatti hakkillaji dans les années 89 90 min naaɗe élèves étudiants libéraux IEDR han jetti comité directeur PDS tano mbiɗa ni min o waɗi kam conseiller makko technique kadi mi dañi fartange yo jeeyede e yimɓe ɓe jooɗotono tan ko waɗa téléphone kar ko gonɗa mboɗomi nokku naggam har mbiɗa sohluma min hooram ɗum ene haawannomi sigo andude haqqille makko e gandal makko e martam mo Allah rokkimo sohlude min ngel ɗo taw mo jogui ma won ministére uji d'état hakke sappo mo jogui ko ganduɗa ko kono ko holludema tan neɗɗo o no fottiri to neɗɗagal ala mo yewi kanko ala mo yewi haqqille muɗum
kadi ko belɗo haaldude ko belɗo wurdude ko belɗo yaadude eɗen jettanama noon Allah sibu duuɓi temedere weeɓani dañde kadi dañde duuɓi temedere aɗa wonde sago ma wona kadi hunde weemde noon Allah waɗanimo o dañi duuɓi o dañi ɓesgu o dañi gandal o dañi laamu o dañi daraja o dañi martaba o dañi arsigue nde cakkitimi joddade e makko ma won han duuɓi ɗiɗi o wi kam yahayam mbimomina o min mi anda foof somi yeehi yawmal qiyama huccide jomiraɗo holko ponmi wiidemo mbimomi to banggue o wi wondi ko min ko waɗanimi ko min mi méritani ɗum mi anda fof ko tagi o waɗanimi ko o rokkimi ko o wi min hande komi hoore rarere tal nayere o wi haaljo joni Allah rokkirmi arsigajam ardata ko par milliard a faadi pour haalandemo kadi omo jogui liman billah kadi ko neɗɗo jiɗɗo qur'ana ko neɗɗo jiɗɗo qur'ana ko neɗɗo jiɗɗo diine kadi ko neɗɗo jiɗɗo leñol makko kadi ko neɗɗo jiɗɗo kadi ɓamtare kala ko yi ene fotino sappo o yiɗi ko wonta temedere kala ko yi caggal leydi o yiɗi ko artirde leydi he nde o waɗa réélire en 2007 o waɗi conférence de presse ma won ujunnaji ɗiɗi journaliste aduna o foof ene ngari on saaha eɗen nganndi leydi ndi ne diwrimo waɗano Idriss Seck ene artina natte kursi he e woɗɓe Moustapha Niasse en Tanor Dieng en kadi alliéji makko fof omo serte mumen woni Ammade en Landing Savané en ene woɗa Landing kam yahano kono wondi Ablaye Bathily en woni la gauche wallanoɓe ko ɓe nde conférence de presse o waɗi ɓe mbimo an ka wiye président de 83 ans naggam e naggam ujeri fayi walo o laawi ñande hen e haala makko nde conférence de presse o gasi amin dusamo omo faati bureau ji makko o wiye junggam teep o wiye junggam teep o wi kam yaya mbimominam o wi ñii dañoo dof tubaab yi dañoo dof o wi ñu naan ma wiye président de 83 ans 2007 kalami de o wi man bima amee téeméer at day tay ɓe firti e pulaar o wi yaya ɓe ɗo journaliste uji koreji ma ɗi koɓe hangaɓe eɓe mbiya min komi président nayejo jaaroe duuɓi capanɗe jeetati min nde dañmi duuɓi temedere nde ko hannde ɗum ko 2007 wonno firti to banggue kayitaji Ablaye Wade dañi duuɓi temedere kono kanko o ɓuuri duuɓi temedere o ɓuuri temedere o ɓuuri temedere ɗum ko min wima ɗon ko haalnimi ngol ɗo konngol 2007 o wi kam nde dañmi duuɓi temedere nde ko hannde eɓe mbiyami komi nayejo mbiɗa yaare duuɓi capanɗe jeetati 2007 taw dañi duuɓi temedere noon wimi alternation nde waɗi nde 2007 ko ni o wimi rutti gayni on sahaa yimɓe mbiya ko nayeejo o wawa nde o woni candidat 2012 de Allah rokkimo o jooɗima ɗo ha Macky Sall woni ɗo duuɓi sappo e ɗiɗi ha iwi ɗo ha lomto mum ari waɗi ɗo duuɓi ɗiɗi hannde o mono waɗane duuɓi makko temedere hannde sa yii Jeune Afrique ma taw toon interview makko ha ɗo ɗo kaldeten Ablaye Wade kañum haalanta hoore mum téléphone composé numéro mo yiɗi haalde e joomum Ablaye Wade waɗata agenda mum Ablaye Wade waɗata consulté email mum sa windimo joni joni o heɓat o jabtoma Ablaye Wade windata document mum windata lettere mum yamirta ko foti waɗanede e ko fota waɗanede kanko yahata haaju makko yahata hammu makko inchallah yetten Allah mawde ya sako jafoɗa Ablaye Wade omo wiyanno kanko koɓe wuroɓe duuɓi kewɗi mawa ñaam sadak yimɓe heewɓe e ko nandi hen kono hannde woni goƴƴi yimɓe hannde yaya ko PDS ko liggi ko e ko Ablaye Wade liggi ko honkama yo wonte parti PDS honkama yo daro holyande ma hen janggo ɗum ɗon lohgol ngol woni tan koye neɗɗo goto ko Abdou Karim Wade e Karim par ce que so tawi minen fof min darima min mbi minen ko kanko yoni min pour o lomto par ce que amin gandi omo jogui gandal ngal amin gandi omo jogui expérience o amin gandi kadi martaba babiraɗo ene yuppe makko amin jiiɗi o ardo min amin jiiɗi o wona candidat amen élection ngaji ɗiɗi mbaɗi 2019 o waɗama recalé 2024 ko waɗira recalé ko ɗum c'est pas normal o waɗiri recalé par ce que affaire nationalité a windat lettere tan ministre de l' intérieur leydi ndi ɗon jabtoma hayso jabtakima lettere o yoni preuve wonde a waɗi renoncé oɗon nationalité donc hande min donki yo ar hay oɗo anniversaire ala fof min mbaɗani pour yo ar o daro yimɓe ne mawnina bammakko aduna o fof ne mawnina bammakko o daro donc hande caɗele amen tan ko Karim Wade so tawi o ari o darima PDS yeeto hoore mum e leydi he dañat mairie ji dañat département ji so élection législative waɗi dañat so yeehi présidentiel ene wawi haɓede ha daña kono ni no darori ko ɗum lohni fedde nde par ce que ɓe lomtiniɗoɓe ene gandi jikku makko ko wona garditteɗo te ɓe cuusa wadde initiative gaga o yamirani te gonɗo ɗo ha Qatar a wawa wiide aɗa halfa wonɓe Sénégal tubak wi la nature a horreur des vide ɗum tan woni hande caɗele par ce que hande sa yi PDS à part mawnam Alioune Diop hol joguiɗo toon hande légitimité haaloɓe yidde PDS ɓe hol joguiɗo toon hande légitimité hay hen goto wona compagnon Ablaye Wade
donc ɗum ɗon ene jeeya e ko lohni min wonɓe jeermen kaala dow inde PDS min mbiɗa andi ɓeeɗo ko min ɓuriɓe gueɗal e PDS to banggue politigol to banggue andugol partigol to banggue andugol Abdoulaye Wade e démarche mum e philosophie mum kala hen mo nodduɗa e place o mbiɗa ɗum yo haalan ɗum ko woni libéralisme wawa waɗandema ɗum résumé e phrase uji tati donc ko ɗum woni hannde ñawande PDS kono PDS ene wuuri par ce que ɗo ɗo kaldaten kala tergal jeyngal e PDS waɗi renouvelé minen Matam min mbaɗi renouvelé fédération Kanel waɗi Ranérou waɗi 46 département Sénégal fof mbaɗi renouvelé hay diaspora waɗi renouvelé fedde sukaɓe waɗama renouvelé fedde rewɓe waɗama renouvelé bandi men député Fat Sow mo Keur Massar woni président fedde rewɓe ancien ñi mbaɗi renouvelé enseignant ji arabisage kono hannde probléme o tan ko Karim ara daro min keɓa caggal muɗum min gollo wadde so tawi Karim ani on ndendata on gollota ko son gollani PDS koko jogo e mayde non PDS mayata ay PDS et PS wona parti ji mayoji par ce que c'est des partis historiques aɗa andi affaire politique waɗi ko histoire et démocratie les partis démocratiques woni comme no APR ni ko démocratie ari ha darima ha wuuri mbaɗi créé parti mumen en mbawi hen wuurde en mbawi hen wadde naviguer en mbawi hen wadde évoluer quel que soit les circonstances par ce que ko démocratie o loi o hokkiɓe ɗeɗon yamirode les partis historiques noon woni ko parti ji garɗi guila haydara ngara ene kaaɓe ene daña musil sa teskirima woote jamanu moɗon onon kecci min woote nden ala carte d'identité saɗa woota gorta koye yeeso yimɓe fof joom wuuro daro sa wootani en hannde a wootani so lempo ari fawa dow ma ko teddi so tuuse ari wiya heɓata sa indi inde ma garata sa yangini garata sa mayrama garata mais kanko addi waɗi feere ha carte d'identité dagui sa ala carte d'identité a wootata gueɗel gonguel ngel bañ gacce waɗa woni jaaha cuuɗoyeɗa laɓoɗa mo belɗa fof taw hay yumma jibinɗomo walla bamma jibinɗomo wawa andude holmo gotanɗa woni sirro gayno addi ko wiyete encre indélébile nden aɗa yiya parrainage o nde wonno denndiraɓe amen wuuro Alpha ko parrainaɓe chef de village amen ara woota laabi 40 e ñalawma goto e woota goto taw noon neɗɗo fof kartal gotal jogui droit wonde ndiya mayɗo wonne neɗɗo maaya goto garɗo inde mum nodde daro wiya kañum woni neɗɗo taw yimɓe gandi wona kanko ala ko wawa hen donc parti historique PDS et PS ɗiɗo parti ji wona mayoji PDS e wuuri mais probléme o tan koko mbimami ko par ce que sa ƴeewi hay élection ngaji législative jawtuɗi ɗo ɗi 2022 minen alliance amen APR wona logique par ce que minen ko APR ittimine pouvoir koye APR min kaɓe duuɓi 12 so APR yeehi ha ñoolama hamin garti amin mbaɗa alliance APR aɗa ɗum ala sens PDS fonno yaade koye dow inde hoore mum kala ko dañi anda won ko dañi c'est la première fois guila 1978 PDS yaha élection législative dañata ko ɓuuri 3 députés alors que mandat jaltunoɗo 2022 PDS ene joguino 27 députés 78 première élection Ablaye Wade nde yadata e koreji makko ɗi mbiyanmami ɗi Ammad Landing ene wonde e Ablaye Bathily woni la gauche wallannoɓe mo ɓe 28 député ɓe dañño 28 député ɓe dañño donc ɗum tan woni hannde caɗele PDS kono PDS e PS wona parti ji mayoji par ce que kala wuuro ngo jaaɗa e Sénégal ma taw hen militant goto dariɗo yaya sako en ceertani no wiyeteno wonde so tawi hakkude mon APR so APR gayni ko wadduɓe maaka ko noon jogori lomtade kono lomtaki ko wona ɗum ko gatna min e laamu kesu darnagu ngu laamu kesu Pastef 1 et Pastef 2 hol yiyandema hen eyyi hande situation mo gonɗen ɗo e wuurde o kam premier responsable ko Macky Sall par ce que Macky Sall nde waɗi barrage Karim Wade waɗi barrage Khalifa Sall ɗe pourno joguede yakare wawde wonde lomtade ko ɗum hokki boulevard Pastef nde ari ene hesɗi ko sukaɓe ene gaddi discours kesso mbaɗi engagé sukaɓe jaade mumen ha ɗum ɗo waɗi Macky noon nimsino par ce que élection 2024 ala fof no waɗani pour ha Karim wona candidat te min mbiɗa andi gueɗel gotel mi haalni ɗum Ablaye Wilane ene wonde Ablaye Seydou so wonto min kawruno élection ngaji ɗi ene parane guila mois de juillet nde Macky wi wona candidat mbimiɓe enen gandata candidat ɓe mbi commence a mbimi Macky Sall waɗata soutenir ko Karim Wade ɓe gona e jalde ɓe mbi kam ɗum wawa gasde jimi ɗo wawi gasde ɗum aussi wondunoɓe Amadou Ba ɓe gandi ha mbaddi malde e ceerno Alassane Sall en jeehi mbaɗi recours mo mbaɗi yo Karim waɗa éliminé par ce que ɗo ganduno so Karim woni candidat Macky Sall waɗata soutenir ko Karim Wade mais nden taw hankkadi ne ko wiyeteno ko hankkadi ne la balle était déjà parti le coup était déjà parti o waɗani ɗum récupéré maintenant ko faati e laamu kesu nduɗo waɗangu hanki eɗen jogui hen jiyanɗe tati yiyande adana nde wiyetede président de la république du Sénégal hono Alaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye maccuɗo men o pour la première fois guilo laami ko joni o timmi ko woni président de la république wadde choisir ɓe hooli
ɓe yaakori ɓe yiɗi gonda e muɗum pour golle ɗum ko goo gouvernement o ɓe jaanoɗo wona kanko waɗi par ce que kanko hoore makko wonɗo haali o wi ministre nanngam ngannduɓe ɗum koye conseil des ministres par ce que gonnoɗo o ko kañum wanno choisir DG ambassadeur uji maire uji député ji fof kañum waɗi choisir ɗum ko goo genen ɗimmel ngel o en jii wonde mbeɗa wiya kanko Diomaye Allah ne rokkimo chance uji ɗiɗi omo jogii deere Macky Sall e Abdou Diouf to baŋnge wonde homme d'état haalata ko yiɗi waɗde dow waɗata ko less te so waɗii kadi waɗat aboutir c'est à dire so fii womre nde yettoto par ce que o paranat ɗum o heɓlanoo ɗum omo jogii kadi ƴoyre Ablaye Wade par ce que yimɓe ɓee ne njuuma intelligence et ruse wonaa gootum intelligence woni jannginteeɗo faama ruse woni ƴoƴƴo situation garɗo fof ne waawi yawtude heen ɗum ko janngat ɗimmo o donc oɗo janngat ɗimmo holliri yimɓe wondunooɓe e Sonko te enen fof eɗen nganndi ɗeeɗo ko wayno Cheikh Tidiane Dieye en ko wayno Yankuba Diémé en ko wayno oɗo hen Balla Moussa Fofana Ibrahima Sy koreji men Podornajo Déthié Fall ngannduɗaa ko kanko Sonko yaltinno ɗum e liste Barthélémy Dias en 2022 o artiri ɗum e sara makko ɗum conseillé o ɗum proposé ministre ɓeeɗo so dariima hannde surtout Cheikh Tidiane Dieye ngannduɗaa kanko waɗi ɗum investir candidat kañum e Habib Sy ko ɓeeɗi ɗo wanno investir kanko waɗano investir Diomaye ko peeje mum waɗana haa woni o yante muɗum ɓeeɗo so njehii hannde mbaɗi choisir yaadude e président e rumtade mo so firti ɗum ɗon Diomaye holliri ɗon dañi hankkadi ne expérience état e expérience politique o timmi hankkadi ne kala haalde nde ngannduɗaa o weɓata liɓɗi gueɗel tara ɗiwel ngel ministère de l' intérieur et ministère de la justice ɓe o waɗi toon ɓe ngannduɗaa takkani e politique woni inspecteur d' état Makhtar Cissé e avocat humaniste maître Moussa Sarr mo ngannduɗen enen fof eɗen nganndi ɗum en jii ɗum en kelima ɗum en nani ɗum eɗen gowodiri e mum eɗen nganndi ɗum ko neɗɗo jiɗɗo peewal ko neɗɗo jiɗɗo deyre wona neɗɗo kewɗo fitina kadi wona neɗɗo jiɗɗo injustice ko humaniste dal aɗa andi avocat e enseignant poti wonde ko humaniste woni jiɗɗo neɗɗo jogiiɗo hurum e neɗɗo ɓeeɗo ɗiɗo so waɗi ɗumen justice et intérieur o waɗi finance Cheikh Diba o waɗi maintenir Cheikh Niang affaires étrangères firti ko wiyete les prérogatives régaliennes woni ngannduɗaa ngesa ba ngannduɗaa walla nambo mo ngannduɗaa ɗum ko président tan jeeyne hoore mum e ndeer gouvernement woni ɗiɗo galleeji nayi défense intérieur e justice ene wonde affaires étrangères ene wonde économie et finance ɗiɗo galleeji joyi hannde ko kanko tamen ɗum hoore mum te laamu jawtu ngu gila fuɗɗi ko meeɗa tamde ɓeeɗo donc ɗum holliri hannde la république hannde omo waawi gollaade ko yiɗi ko e yiyande nde yiino nde e oga ko yiino ko haɓe luurodiri heen kanko dene omo jogii moyen wadde appliqué kanko yiyande makko nde par ce que kanko woni président ha 2029 Allah yaadi heen Yaya Sakho mi meeɗi hedde l'an 2019 somi juumani élection ne faya noddumami aɗa fayi Dunguwal Fa mbimami beele on gonani candidat mbiɗa ala on gonata on ndeƴat ballon président Macky Sall ha laamo so gayni totta on ɗum koko haaldano firti walla ɗum ko an tan miijuno ɗum no ko andude politique no yarata e andude Macky Sall aussi par ce que Macky Sall wonko o wadde Ablaye Wade ko yimɓe ɓe ngannda malgré hare wande boowal nde ayi élection 2012 o nde waɗi nde Ablaye Wade waɗi qualifié deuxième tour ari premier Macky Sall rewi heen dañi 25%, Ablaye Wade dañi 34%. Moustapha Niass neli ko Allah yurmo ɗum yaafo ɗum rahmatullahi aleyhi Madiéna Diouf sehil muɗum neli ko biyeteɗo Bekkay Sène neli goɗɗo ne wiye Kabou ko Casamance aji ko o sehilaɓe makko ɓe o mawnidi ɓe o jangguiɗi ɓe o wurdi duuɓi e ketali ɓe holodiri ɓe e Malick Gakou oɗo ɓe jeehi to président Ablaye Wade ɓe mbi président Ablaye Wade Moustapha Niass wi saɗa mandini finde 2000 nde dañi 17% kañum yuppanma gonɗa président joni noon situation ari ka qualifié de premier tour oɗon waɗi qualifié te ene andi hande so tawi a yante muɗum a woppi an a woppi kañum yaada e makko par ce que on wonno troisiéme yaada e makki gañoto élection ngaji ɗi par ce que aɗa andi yimɓe ko fuɗɗi rumtadema ko jiɗɗa fof waɗatma gouvernement jiɗɗa fof leloro makki oɗo président Ablaye Wade kalam ɗo koko Habib Sy haaltanimi ɗum directeur de cabinet Ablaye Wade kañum sakiri won directeur de cabinet ene taɓani ño kanko haalni ɗum Radisson o wi Ablaye Wade wimo addi oɗo Moustapha addi ko foyi ene waɗi en tête parti muɗum coalition mum waɗi signature mum e cachet mum wima yo windu point ji ɗi o yiɗi ɗi fof so gagnima o waɗanamo ɗum o wi sa yi mbiya Moustapha Niass so Macky Sall gagnima ko min gagni somi gagnima ko min gagni par ce que min ko min woni bamum libéraux ji woni tariqa yaaruɓe libéralisme Afrique ko min fuɗɗi ɗo libéralisme min woni mawɗo mabɓe komi vice président libéralisme international nanedimi hande mi waɗi soutenir socialiste
contre un libéral koye ɗum ko gaccam way kono ko ligginomi e politique ko fof faano ɗum miɗo fiiɗum ɗum noon mi watta ɗum mi yaadata makko so gagnima ko min gagni so gagnima kanko ko min Macky Sall e anti libéralisme mo woni o ko Alassane Ouattara kanko nde o ari nde wambimo en tant que Ablaye Wade natti wonɗo ko Ouattara lomtino par ce que Ouattara ko Ablaye Wade nani ɗum e tariqa he donc kanko ne o wawata wallude goɗɗo ko wona neɗɗo makko par ce que Amadou Ba c'est vrai ari yante makko to banggue politique mais Amadou Ba wona libéral Amadou Ba are politique par accident ɗum woni noon kanko Macky Sall o yiiɗi wadde ko mbimami ko mais ɗum mbiɗa anduno ɗum min guila 2019 par ce que o wawa président Sénégal wawa wadde mandat goto yaha ɗum wona lawol par ce que sa waɗi mandat goto a wawata wadde haydara il faut 2 mandats ɗum ko hayso min mi wondani e ma il faut 2 mandats pour mbawa wadde preuve ma jeeha goɗɗo noon ara lomtoma mandat noon hankkadi ne diwata ɗiɗi ɗum kam koko signina ene gasi ko wiyete ko clause d'éternité hay goto wawa artude ɗum so Allah jogui noon Yaya Sakou Allah jarama golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe ka tergal timmugal to banggue leñol e golle koye kaduji leñol jeeɗa ka fannuyanke to banggue dawgol gollodiɗo e maître Ablaye Wade golle joɗɗe baɗɗe fayida a jarama Diop merci jarama ɗum noon no mbiɗen ni mataw en gayɗo enen e musidɗo men Yaya Sakou en keɗima ko haali ko en jettimo en jarnimamamo eɗen paadi ɗo musidɗo men Ibrahima Sy ministre wondude mo ganduɗa kañum woni jusdem sen keeɓi ɗum ma en jokkodire muɗum ko wona ɗum ko ma en jokkodire musidɗo men Abou Sy Atman Sy ma jokkude Abou Sy kanko makko so en keeɓimo yettude bandiraɓe tan no wiideɓe laamu mbaylagu ngu waylo laamu ngangu ngu ene wayno fannu o no sifoyi sen kemno Abou Sy kalanɗen ko en gandi Ablaye Wade nde laamoto nde to banggue gonka e leñol eɗen jogui noon kulhuli mawɗo no feewi wiyede oɗo ko ƴiƴiwo wiyede oɗo wona jiɗɗo leñol oɗo so laamima ma yaltin wiyoɓe mbimi Dakar fano Fouta kono ina wayno mataw ɗum laataki ni so tawi en keeɓi toka men Abou Sy o wawi arde ma en ƴeew ɓeten laamu Ablaye Wade holno wano e meɗen caggal muɗum laamu Macky Sall holno wano e meɗen saabu tolninoma kala ɗo gonɗen wiyete ko neɗɗo ko bandum Macky mataw addimi ɗum fof ha heewi leñol mum nanni hen ha waɗani saaha soɓe jiiyaɗo ñanti tan ɓe cekanma ɓe cikka mataw koko Macky laami ko waɗi dañƴa ko tawi wona noon wayi nguɗo laamu ari hol ɓetu ko joguiɗen hen to banggue laamu gadanode darnade to banggue ɗemde to banggue leƴƴi ko pecciɗen hen e nguɗo laamu daraygu ko daña hen to banggue ɗemde e to banggue ha joni leƴƴi ɗum woni ko jiɗɗen haalde hen so tawi Allah lamɗo yettini so tawi Abou Sy yettima no wawi ma en kaldu hen soɓe meeɗino haaldude hen wona goho wona ɗiɗi wona tati so wona ɗum ko musidɗo men jusdem mo ganduɗa kañum eɗen gandi jusdem ko neɗɗo fannuyanke ko neɗɗo bawɗo golle ɗe musidɗo men sehil men mo ganduɗa ɗon gandi hono pa babiraɗo mo ganduɗa ko Alaji Abou Gaye o woni koye lawol faade Nouakchott kanko Alaji Abou Gaye kono ma en jokkodire makko so Allah lamɗo jaaɓi wadde yiyande makko e yewtere nde nde ganduɗa omo faada e kala saaha bandiraɓe woɓɓe ma natta ko en direct ɓe kaala ñawde nguɗo laamu mbaɗangu hakkude Diomaye e Sonko ko wayno dewgal ngal gasi ko beele gasi walla gasani nannude terɗe ɗe ganduɗa ko yimɓe Sonko ɓe yakoyno ɓe ganduɗa ko teskanoɓe artude nadde e nguga laamu holno ɗum jogori ñawirede ko wona ɗum ko yimɓe ɓe ganduɗa ko suwaɓe suudu sarɗiji hande ummiɓe toon artuɓe nattuɓe gaɓe hol fotɓe lomtadeɓe ko wawi wonde foof haade jusdem yettade walla Ibrahima Sy walla mo ganduɗa ko Seydi Amadou Ba mbiyen tan nguɗo laamu cuɓagu darna hanki fayi hande holko Sénégal naɓe paade e nguɗo laamu Sénégal naɓe no paade e nguɗo laamu laamantere nde wona laamantere duko e ƴettoje e dawgol Al Amin Lo omo andi holto umma duuɓi ɗiɗi ɗi Sénégal en mbiyata hurtoyima caggal kono kam mbiyen yarani yeeso walla mbiyen koko hurtoyi caggal to banggue faggudu to banggue jangde to banggue cellal to banggue gonka to banggue jokkudire koye fitinaji tan wona koye campagne tan wona te campagne no foti gasde so élection waɗama woodi laamiɗo laamima gayni yo tottu goɗɗo o kadi yo liggo wona yaade kono laamu hettako tan e moni foof ala koni haaju mum sowona campagne ala koni haaju mum sowona poɗodiral ɗo koko foti ƴewtede
wadde alamin lo mo mbiɗen joni Allah wallimo o hokkama hoolare nde ɗo nde gonɗen e dow muɗum o foti ko gollade ko wona ɗum ko eɗen gandi hande hakkude men e leyɗele ɗe kodduɗen hakkude men e bandiraɓe men wonɓe caggal leydi hakkude men e pelle ɗe gona laamuyankoje to banggue faggudu koko darti waylo waylo o ko waylo waylo baɗɗo fayida poɗɗo teskede poɗɗo ƴeewede kadi ko poɗɗo nafde kowona ɗum ko sen garti e daawal ɗimmal haade musidɗo men Abou Gaye kanko ne wonino e ligne he nane en keɓanimo ma en gartu e yiyande wonde yiyande nde ganduɗa ko wiyetenoɓe opposition serdiɓe ɓe en ɓooyi ɗum haalde to banggue opposition ko sallanaw ko jabtama wadde recours to ganduɗa ko député ji ɗi ganduɗa kañen ko jamboyeɓe e wonɓe opposition ko ponno wadde guila adan gam falade oɗo ndeɗo yolde ko ɗum woni ko yetti ronka ha joni yogas sen duttima to banggue juɓɓude fadde jagoɗe capantati cuɓaɗe ɗe nattodiraɗe hen gam ustude to banggue ko wiyete ko hono feeji eko nandi hen ina yooɗi ina waɗi fayida kono ko woni lawol ko woni gonga ko mawɗo leydi doole mum no Yaya Sako wini mataw ko joni o felliti wiide e habtade no doole makko ponno e banggue nguɗo laamu ñagoɗen Allah noon koto won laamu pooɗe e ndu he sen gatte e yiyande wonde e jagorɗe natɗe ɗe walla jagorɗe jaltuɗe ɗe jagorɗe jaltuɗe ɗe san ƴeewi joni ma en taw ko boni boni ko foof wiyete ko Pastef mo Ousmane Sonko walla Pastef muɗum ko fodde sappo e tati jagogal nane nder hen beele dole ko ustiɗe ha laaɓi walla ko jogoɗo ustade ha laaɓi ñande jeegom ko jogoɗo wadde kongo he ko wona ɗum ko coalition Diomaye président jeegomo naati e nder hen heddiɓe ko société civil wadde so Ibrahima Sy naatino joni walla mo ganduɗa kañum woni musidɗo men systéme maɓe dokkan en yiyande fanda e fatude e ɗum ɗo ko wona ɗum ko to banggue opposition Sénégal kamɓe kalɗan hande no kewmi wiide mbiyanmi ko opposition ala saabu accude lande goto ne kaɓa e koye mumen wiide yen gaccirɓe walla haaɓe daña peccoɗen hen ɗum to banggue politique ko jumre nde moƴƴani nde welani haalde nde fotani ha joni haalede fanno ko hande ko wiyete ko opposition darde mum ɓuura feeñde darde mum ɓuura labtude hande koɓe tale ronkama yoɓe ndendu ɓe jii windande so tawi ko mo ganduɗa ko kañum woni hono oɗo Déthié Fall mo ganduɗa eɗen gandi hakkude mum Sonko no wano no nanirano hen salima heddade e muɗum arti nattiga e Diomaye politique ko intérêt ji jahata wadde ɗum ɗo woni ko jiinuɗen haalde hen e faddade bandiraɓe meɗen ɓe Abou Gaye neɗen mbadda e mum to banggue ɓoggol o haala yiyande makko musidɗo men Abou Sy mataw suwata o yettade so tawi yettima ƴettanmo hayso ko mintaji seeɗa mbadden e juge Déme salamu aleykum waaleykum salam ceerno Abou Samba Diop juge Déme an a weeɓani hebde de patron a weeɓani hebde mi salminima mi juurimama mi salmini bandiraɓe keɗotoɓe radio Pindi TV keɗotoɓe jeegoɓe radio Pindi TV foof eyyi a jarama ceerno Ibrahima Hamidou Déme ko adi fof guinnitanoɗa min cifanɗa min hunde e gurdam ma ko Thiés koɗɗa hol asri ma darde ma e golle ma e tolno mo gonɗa nde naten e yewtere nde eyyi ceerno Abou Samba Diop min ko Thiés ɗo jibinami nawa wiyede komin juddu jeeri en kono noon laslam Fouta ko mbumba e cubalel par ce que jinnaɓe ɓe jibina ko cubalel kono ko mbumba woni lasli mabɓe eyyi toon joni noon ko ɗo janggumi ɗo alquran janggumi ɗo école ha dañmi bac eyyi gaddimi wonde greffier nanmi administration 1998 après gonmi magistrat duuɓi 14 après noon nde mbanmi démissionné nde en 2018 nanmi politique joni kam komi avocat mbiɗon waɗa exercé cour pénal international et cour africaine des droits de l'homme a jaama noon Déme wadde an ka laawanke cubalel mum fof ko laawu
law samba lawa me kala wanki a jaama système emin jeeɓa dandema e golle ma saabu a hersani leñol ngol a hersani ɗemgal ngal aɗa andi ɗo jeeɗa aɗa andi ko gonɗa yimɓe no mbiya saaha noon système omo ɗeɓi woɗɗude yimɓe ɓe ko fati e dente men ko fati e batuji men e ko nanten ko jaboɗa jomumen. eyyi ɗum kam peut être que neɗɗo wawa nadde e dente fof kono minen kam komin haalpular en a yii mi wimani ko ɗo jibinami ɗo mawnumi kono neɗɗo kam na wawa jibinede hay France walla nokkuji goɗɗi tawa kañum no yiɗi culture mum no yiɗi ɗemgal mum minen galle amen ha joni ko ɗo woni koye nder jolfuɓe min mawni kono nder galleji amen ko haalpular haalete hen ha joni eyyi joni noon dente ɗe noon na waɗi dente ɗe ganduɗa neɗɗo amin hen kono neɗɗo wawa nadde e dente foof eyyi kono avant tout minen komin parnotoɓe komin goni ko te to dente haalpular en goni foof ko vraiment amin belto e arde hen yewtidde hen e bandiraɓe. a jaama dem haɗi men yettade politique o wonde juge gona cour pénal international cour africain droit de l'homme ko nandi hen gona dawgol yanke beele ala ko ɗum ɗeɓata tardindema seeɗa. eyyi aɗa andi politique kam na jooɗi goto moment waɗa ko métier ni neɗɗo jiya ɗum naata e politique ko kañum tan waɗata eyyi minen noon komin jabbuɓe ne politique wona métier politique neɗɗo no wawi ɗum wadde kono tawa no jogui ko golli no jogui compétence mum eyyi ko ɗum waɗi minen amin mbaɗa activité politique kono haɗani ne amin jogui métier amen eyyi wimani min métier ko avocat joni noon ko caggal leydi gollotomi eyyi kono komi jagguɗo neɗɗo kam ko wawi wonde foof no foti wadde dañde métier mum ganda so politique ne gasi an duttoɗa e ko mbaɗannoɗa ko eyyi kono ɗum noon haɗani yimɓe ne wawde wadde activité ji mumen eyyi min basam koɗo Thiès eyyi amine goneyi pré campagne élection mairie ji garoji ɗi kono somi liggoyima caggal leydi mi arti somi ari ɗo komi gono e terrain he eyyi te ala on politique uji gonɗi ɗo ɗi ɓurɗo amen darade e terrain politique o nder Thiès. système nde mbatta démissionné l'an 2018 yimɓe hewɓe baɗum ammo anda ko saabi min joguinomo hen sunu saabu darde ma e golle ma e gendiyankagal ma bandiraɓe hewɓe ne mbiyanno ne gollata e laamu on to banggue sariya a walli ɗumen no fewi guila e kayitaji guila e yimɓe toñaɓe e leptoɓe nde mbatta démissionné nde min homno muusomi no fewi holko saabino jiiɗa muusma ha jiɗɗa yaltude e on sa mbaɗɗa démissionné. eyyi aɗa andi ceerno Abou Samba Diop justice yimɓe ne ndata hen nde ko idéal idéal woni ko jiɗata tan ko ɓuuri chaque fois ƴeewat golla wiya minen de amin jiiɗi Sénégal démocratie o to tolni ɗo janen démocratie ɓurɗi wadde avancé e aduna he fof te ɗum ne régime aji dewɗuɗo le régime Senghor Abdou Diouf e Ablaye Wade e Macky Sall fof darima hen Sénégal kam ko démocratie kono chaque fois tan yimɓe ne jiiɗi ko ɓuuri eyyi ko ɗum noon waɗi yimɓe goto moment justice ne kañum jogui leydi min mbiyanmi so woni no leydi ko bâtiment justice wonata fondation o par ce que so justice so laawol tiiɗani tan leydi tiiɗata démocratie tiiɗata ɗum waɗi noon minen nde min jiini justice komin jinno hen tigui rigui ko ala min liggi hen mi woni e union des magistrats sénégalais mi woni no membre conseil supérieur min mbaɗi hen komin mbawi nde min dañani ɗum noon
min jaggini amin foti wadde continuer combat o sa yine magistrat kañum ne wona tan bawɗo wadde syndiqué wona bawɗo haalde par ce que ɗum statut ma wima obligation de réserve an ñaawowo aɗa foti dañde darde nde ngannduɗaa a fotaani haalde opinion ji ma eeyi ɗum noon so a haɓiima nder haa ngannduɗaa a heɓii keerol a waawaa yahde plus loin mais a yaltat continue combat o eeyi ko ɗum wannoo min mbaɗi démissionné par ce que min jaggini laawol no jogironoo ni ɓuraani eeyi te ko combat oɗon min kontinta haa jooni jusem ko jawno ɗon e ɗin laamuji ko to baŋnge potagu ngu gangal nguɗo laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko beele ko jawno ɗon to ko on jiiɗum ga walla on jiyan ɗum ga henno walla no serti eyi ɗum kam mi yawat e jaabol ngol ɗum kam ko kañum jaasi ko meeɗiɗo dañde Sénégal gila indépendance minen komin jiiɗo duuɓi ɗiɗi ɗi jawtuɗi kañum jaasi fof eyi min noon ɗum noon bettani kam par ce que min sa yi régime Pastef min mi meeɗa minen nde min mbaɗi démissionné nden Ousmane Sonko ne minen gonduno e opposition min mi meeɗa wawde liggodade bon e maɓɓe par ce que na waɗi no ngannduɗaa sa yi yimɓe na mbaɗira noon tan ngandata ko pour heɓde laamu kono wona pour fewnude eyi min kam komi wiyata ko woni ko waɗi ɗo gila indépendance ko waɗi ɗo duuɓi ɗiɗi ɗi jaasi sur tous les plans sur le plan côté justice côté économie côté social côté culturel e fof eyi leydi ndi kam koko yaari caggal no feewi Zizi Ibrahima Hamidou Déme wadde somi jaggi ɓernde ma ñoowe mataw aɗa ɓi nimsude saabu cikkanɗa kono wawi so wayloyima ko dogannoɗa ko beele ndeɗa ɗum kono ko janɗa ko mataw mbiɗa ɓuuri bonde eyi nimso no wawi hen dañde par rapport e ko neɗɗo yinno ko kono neɗɗo kam sa waɗi fodde ma a waɗi tan eyi min goto momma sa woni leydi ganda aɗa wawi hen gollude aɗa wawi liggade pour démocratie ma pour leydi ma yaara yeeso a waɗat tan ko mbawɗa eyi kono noon so woni tan yimɓe ko yakorino ko ɗum kam ko nimso eyi ko nimso mawɗo vraiment kono ne ɗum nena holla Sénégal naaɓe sono cuɓo janngo e jam yo ƴeew no cuɓirto wona e haala tan neɗɗo suɓirte e ko haala e golle e expérience e fof no waɗi critére uji kewɗi ɗi ngannduɗaa neɗɗo sono suɓee gardatoɓe sono suɓee maire sono suɓee député sono suɓee président ko critére uji ɗin ɗum mbiɗam sikkini Sénégal naaɓe mbiɗam yaakorini Sénégal naaɓe e ko nguuri duuɓi ɗiɗi ɗi sono suɓoo laawol gongol ma ɓe dañ darnde wonde nde wona nde ɓe dañno en 2024 ni eyi par ce que ko wiyetee ko Sénégal naaɓe mbaawi tan ko waɗde sanctionné kono mbaawa lamminde eyi mbaawa lamminde kañum en sanctionné njooɗoto tan neɗɗo wiye kañum waɗaani ko foti waɗde ko ittee kono yimɓe ƴeewata sono ƴitta no mbaawno réglude probléme uji ɗiɗi min chaque fois ko ɗum mbiyatnoomi avant 2024 eɗen mbaawi dañde alternance par ce que ko dañno ɗum nen mi haalat min nen komi opposant Macky Sall gonnomi amin jinno ko ɓuri leydi ndi eyi amin jaggunooni Sénégal ne waɗi mérité ko ɓurno ko wonno ɗo ko eyi kono ne a ƴittat ko woni ɗo ko mbaɗa feere pawa ko ɓuri ko wonno ɗo ko eyi kono Sénégal naaɓe kam chaque fois ko noon tan mbaɗat sanctionné no ƴitta kono ƴeewata ko pawata ko eɗen keɗon wi tan ko yo yaa no yaa fof yo yaa tan yo yaa tan yo yaa en ƴewata lomto eyi mbaɗa ɗiɗi neɗɗo yaha mbaɗa feere noon mbaɗa feere haa daña
cuɓiro no ngannduɗaa so dañii critére uji maɓɓe ko ngannduɗaa ma ɓe njaakaro ni maɓe dañi ko ɓuri ko wonnoo ɗoo ko systéme mbele ɗiɗo duuɓi ɗiɗi en njii pooɗe nduwe hakkunde Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko o suɓa faye funnaange o faye hirnaange leydi yahaani yimɓe no ndari jooni waylaama gardiɗo jaagorɗo keso dañaama mbele aɗa jogii njorto ko heddii ko ɗo jooni e mandat maɓɓe nguuɗo laamu aɗa jogii no hoolaare ma gollo eeyi so woni tan haalde goonga ko fawa hanki ko kam yimɓe dañii heen njortu ni kañum samori ko wonnoo ɗoo ko par ce que duuɓi ɗiɗi ɗi jawtuɗi kam nde Sonko ardi gouvernement o ko gouvernement fitna tan Sénégal woni koye fitna woni koye crise uji woni koye caɗeele mawɗe eeyi te ɗum tanka kanko caɗeele ɗe fof ne ko gardinooɗo gouvernement o goo kanko ko neɗɗo finna ɗiɗi ne kanko e président ɓen nanndiraani e ko no ɓe foti golliraade so a yii président kañum watta déterminé politique de la nation kañum ardoto eyi premier ministre foti ko rewde e ko président fawi ko kono yimɓe njiiɗal kono noon ko no ɓe cuɓiraani eyi par ce que ko normalement ko Sonko kañum suɓimo eyi jooni noon so a suɓima neɗɗo ara jooni wona dow ma heewɓe heen so ngonaa tan nunɗuɓe njaɓataa ɗum e ko ɗum addi ɗo crise o ko waddi ɓe noon ko affaire laamu tan e affaire kaalis min kam ko ɗum jiimi so a yii ko affaire fond politique e 2029 e kaalata wona intérêt wona nafoore Sénégal waddi ɓe eeyi jooni noon hanki noon ko waawa wiyeede kam ɗum kam saɓori par ce que so a yii na janii heen ministére uji par exemple ministére de l' intérieur e ministére de la justice ɗin ko ministére uji tiɗɗi bon pawaaɓe heen ɓen kam camori gonnooɓe ɗoo ɓe walla ni yimɓe no mbaawi dañde heen yaakar par ce que ne voilà kamɓe ne ko gooto parti o tan ko parti Pastef kono noon yimɓe kam ko njii kam par rapport e pawaaɓe ɓe min nde mi ministére des affaires étrangères nde Cheikh Niang fawa heen on mbiɗam anndunoomo nde mi woni en fonction ko diplomate mawɗo ɗum na waɗi ko heewi ko waɗi changé eeyi par ce que min nene mi wonaa opposant tan mo ngannduɗaa mi wiyata haydara moƴƴaani haali goonga eeyi ɗum kam vraiment na waɗi ko change ko heewi e diplomatie par ce que kanko kam ko neɗɗo gannduɗo affaire diplomatie ko heen woni hawo jani retraite makko eeyi kono noon caɗeele mawɗe ɗe Sénégal dañi gila 2 ans ko affaire économie so a yii noon gonnoɗo économie o ko kanko fawtaa ɗo te o tottaama o ɓuraa o ɓeydanaama doole o ɓeydanaaɗo eeyi so a yii kamɓe affaire ko wiyetee dette caché ko eyi Sénégal ko ñamlii tawa no suuɗi ɗum addi caɗeele Sénégal te ɗum ne ko premier ministre Ousmane Sonko haali ɗum waɗi ko bonnani Sénégal ko heewi te kamɓe ne ɓe jaɓaniinomo ko ɓe jaɓanɗoɗumamo erreur aji ɗiwo waɗatno eyi jooni noon amin njaakorini Sénégal ma haalde FMI par ce que waawa wasde haaldude FMI eyi yimɓe gila duuɓi ɗiɗi ñamloto tan na njoɓa ñamaale haydara yimɓe fof jiini haydara waɗa ko investir ko e leydi ndi ustugol carburant en ustugol goɗɗumen fof yahaani hay hunde yahaani hay hunde so a yiiɓe tan ɓe mbiyata ko eeyi ko Macky Sall acci ɗo ko woni ko moƴƴaani mais Sénégal naaɓe kay nde ƴetti régime Macky Sall ko heen ɓe jaggini aɓe jiɗi ko ɓuri so woni no régime Macky Sall o Sénégal naaɓe jaggino ko régime ɓurɗo ɓe ƴettata ɗum ɗo eeyi te kamɓe ne jammbaragal woni ko tawa caɗeele liggoɗa pour ƴitta ɗum jammbaragal wona ngara tan tawa fof no moƴƴi
systéme mbaɗa anndi jaafoɗa ka jagguɗo no feewi kono président Macky Sall no ƴama lefol laamu toon to loni nguuɗo laamu wi ko poɗɗo ñaaweede o fotaani totteede toon walla ko poɗɗateeɗo ñaawe aan fanduma ko sariya ko jabtoɗa e ɗum eyi ɗum fof tan bon ɗum kam ko min mi dajjini ko haala politique tan par ce que neɗɗo mo ngannduɗaa on jaggini koko fota ñaaweede oɗon jogii laamu gila duuɓi ɗiɗi on mbaɗaani heen haydara ɗum kam tawata tan ko haala politique eyi aɗa anndi ko wiyetee populisme ko woni ko yimɓe tan il faut ko nguurnee militant ji maɓɓe mbiye eyi o ma soke o ma waɗe ni yimɓe guccii kaalise ɗum minen kam min mbiyaani gouvernement Macky Sall fof ko laawol so wonaano ɗum min gonataade des opposants amin ngannduno na waɗino leydi ndi jogiranoo ni ɓuraani kono kam neɗɗo ne saɗa wiyee aɗa rewe laawol tawata ko na waɗi ko mbiyeɗaa aɗa rewa heen laawol min kam so woni crise 2021 o ko waɗi ɗo ko so woni no wiyetee ko responsabilité ji ɗiɗi so wiyaama Macky Sall kam Ousmane Sonko ne waawa heen waaseede waddeede eeyi so woni tan yimɓe no nunɗa eeyi mbiya holɓen ngoni responsable so Macky Sall fawaama mbiinooɗo sukaaɓe yo njaltu mbarondira on ne waawaa kat ɓecceede jaltina mawɗo leydi e laamogo he yo nduppu yo mbaɗ eeyi ɗum kam waawaa ka waaseede waɗeede donc ko heewi heen ko ngannduɗaa ɓe mbino ɓe mbaɗi plainte cour pénal international bon no waɗi ko ngannduɗaa min mi waawaa heen haalde par ce que toon liggotoomi kono so woni no cour pénal international jaggiino no foti rewde président Macky tawa rewi ɗum gila ko ɓooyi a jaama noon sise mboɗo anndi ka tampuɗo seeɗa kono ngartanmi koye landa mo jogiɗaa o aan ɓuri waawde yiyeede mbele aɗa jogii yimɓe woɗɓe anndaaɓe ɓe mbawɗa wiide son njehii nokku nanngam njiyee kaari walla njiyee kaari walla njiyee kaari kono walla yimɓe ɓe janngo so yiɗi jokkaade ma jokko e maaɗa eeyi namdal maa ngal ceerno Abou Samba Diop no welimi no feewi par ce que aɗa hanndi heewɓe mbiyata ko minen parti amen ko éthique wiyetee ensemble pour le travail l'intégrité et la citoyenneté yimɓe hewɓe mbiyata ko min tan ɓurata yiide ɗum kam c'est normal par ce que parti ne so woni parti o gañaaki tawa élection ji mawɗi ko noon tan yarata ko seese kono minen haa Japon ɓe njiiɗaa ɗo Japon no woɗɗi Japon tan amin dañi toon groupe mo ngannduɗaa ko groupe parti o eeyi amin dañi ɗum Canada amin dañi ɗum États-Unis amin dañi ɗum Europe haa Norvège haa Suède en fof eeyi ɗon noon Afrique ɗo ne amin ɗumini ɗo Mali Côte d'Ivoire en Congo en Angola eeyi parti o kam haalaani tan e juge Dème tene haalaani tan Thiès min ko Thiès woni base am kono so yii Fuuta fof eeyi Matam so yii région Matam pratiquement commune fof amin dañi toon bureau eeyi Matam kam min puɗɗima toon waɗde ɗumɗoji amen min puɗɗima toon massification amen jooni mamin ngar département de Podor o eeyi ko seese tan kono parti o kam nani yaaja eeyi yimɓe nani ngara yimɓe nani ɓura heen yiide koye mumen eeyi kono ko seese tan nenam wiyata ka yaarude seese hatta yettade min calmima min ñaguima duwaw ceesnaɓe Zizi Ibrahima Hamidou Déme jaama so tawi a jeeyama hakkude mum e cubalel e nder laaw Samba Lawa maire nokku Birane Touré Birane Fadimata so jelli Birame Mbagn a haalanama histoire laaw e nder département Podor ha tengde Mumba wonko Mumba daño hay goto dañano ɗum e on saaha ɗiɗo jiiduɓe Youmay Baba o wona ministre d'État ministre affaires étrangères
toon to leydi Mauritanie oye wono ministre de l' éducation nationale ɗo e Sénégal woni Ibrahima Mamadou Wane Samba Defa e mo ganduɗa ko Birane Wane ɓe jaaha Nations Unies walla OUA eɓe nandi yimɓe mbiya holko ɓe jiidi ɓe mbiya ala koɓe jiidi o heno lomtoyi Wuldadda o gana lomti Léopold Sédar Senghor ɗum noon Ibrahima Hamidou Déme jarama. eyyi ceerno Abou Samba a jarama no feewi annane dandema yimɓe min ɓooyi ɗum nande min ɓooyima wadde suivre onon ne yimɓe jangge mon pular par ce que minen ne komin tuttu jeeriji hen guila RTS en e ɗen foof min keɗotono émission ji e pular ɗi mbaɗoton ni on jarama no feewi mbiɗam yettuma mbiɗam yetta auditeur e téléspectateur u radio Pindi foof on jarama. A jarama noon ko Ibrahima Hamidou Déme gondunɗen yewta nden woni koye naywude en jettimo e jarnimama ko wona ɗum eɗen duwno bandiraɓe parlal naaɓe e Bangkok naaɓe saabu jaltugol aduna bandiraɗo musidɗo biyeteɗo Mamadou Diop ko jatigue wonno o jippini ummade nalanke ha ceerno kala garnoɗo Bangkok o jippini ɗum kala garɗo toon laaɗo woni o wonde e muɗum eɗen nelda duwaw faade e parlal naaɓe foof Mamadou Bassir Salen ceerno Alassane Salen kamɓe fof ceerno men ceerno Samas en kala mennoɗo yaade toon kala mennoɗo somoyade toon e daña toon haaju o wandi ɗum teddugal o wurtima e joomi ko yallah yimomo yafomo harnamo aljanna ko parlal o wernoyte parlal noon ne heewi jambareɓe eɗen mbiya musidɗo men Issa Diop mo ganduɗa eɗen gandi kañumne dande mum ko wonde fayida no feewi ɗon naati tan e ceerno men ceerno Diallo on jeeɓimo ɗo ma on jeemmo mo mbinoɗen ñanden so tawi ko kañum wonno hakkude Bulak to diwan Casamance hakkude mum e Gambie commune Oulampam to wiyete bitti bitti en e Sumthioulay Thia en Katipa Vanga en so tawi ko on ko ganda mawɗen tawi ko kanko ceerno Diallo woni koto Guinée kanko waynintuno yimɓe ɓe ganduɗa ko rugiyankoɓe eɗen mbiya leñol men ken anduɓe ken alduɓe kono hoto gandal men woni eɗen piya jamma eɗen piya ñalawma eɗen tongue eɗen coke gandal men to banggue maayo holto woni en kaɗama awde e maayo en taccinama holto gandal awoɓe woni gandal sernaɓe windoɓe tawama e guese mumen keptama joomen jawdi men heptama hoto leɗɗe men e condi men woni oɗo ceerno Diallo noon mo mbimi Amassi Bolol ɗo Bulok ɗo nde min jiyatamo ɗon nde kala yahannoɓe mo waynini so yeehi ne heewi arde ene heewi artirde ko neɗɗo joom gandal no fewi kanko ceerno Diallo ko Guinée to woni en jettimo en jarnimamamo en jetto joguiɗo fuɗɗimo laaɗo haaɗi so tawi ko wonno ɗon ko nanɗon ha joni wonko Allah waɗe makko yo wallu leñol ngol o jangguina sukaɓe jamɓe janggude e makko kaldum ko gandal Allah jarama on jarama en jetti bandiraɓe men burnaɓe ñanti en e oɗo wutte ko ceerno Samba Gagnane Abdoul Hamme mo yewmale ceerno Samba mo Mbour ceerno Samba mo ganduɗa commune mo ganduɗa ko ceppaɗo tebbel ɗo ceerno Samba Gagnane gueɗe men guila hanki tawi wona hande en jarnimama mo ñande alen nde ko toon jaaɗen salminoydemo juurademo en tawi toon bandiraɓe men waalinkoɓe woɗɓe fayida en tawi toon seydi men Idrissa Niang lolliɗo Thiaroye en jetti Aissata Guedde wondude Mariame Gueye Aissata Guedde nana France Mariame Gueye nanɗon e Mbour na maha ha feewi ne jogui atelier ji baɗɗi fayida ne ñoota ko waɗi fayida kadi ma en tournoy toon so tawi pawo arti Abou Gaye ko jaaɗo Nouakchott nden noon o serta e tew o serta e kosam omo wawi won toon duuɓi temedere hatta ne ñaame ne yare ata ene yare ene ƴakke tew on wani toon duuɓi temedere kono so artima en tournoy toon so Allah jaaɓi en jetti Mariame Gueye mo tawɗen ɗon o en calmini Aissata Guedde en calmini Sall Yewa Pagnel mo ganduɗa ko guiɗo men sehil men e joom suudu mum e sukaɓe muɗum ɓe ganduɗa ne garɗon vacance nama ha yoodi ne fewna ha feewi no walinkoɓe goowi wadde waali ni ko noon mbaɗi ɗon e Mbour en jetti Abdoumalal Diop ancien ministre sénégal de l'extérieur ancien ambassadeur sénégal to Libreville lamorgo leydi Gabon tagal timmugal fedde ɓamtore Pulaar en jettimo en jarnimama mo en jetto joguiɗo fuɗɗimo laaɗo haaɗi ɗum noon ceerno Diallo mo Guinée en mbi en jiimo nden hakkude Sierra won e Libéria e Gambie nde rébellion o muusi nde yimɓe ne tooñe kanko ñawdanno yimɓe ne jaa Issa Diop go komo parlal wuro seediye so fende dellin tan o parlano makko o notoyo hen Diop hulde reedu addanta neɗɗo maayde addanta neɗɗo kadi wuurde ko Allah welete yo wano wayni yewta men leela communication ko ɗo katen en janima bandiraɓe kala ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi
bandiraɓe hoynade asman jarani posodirde nuletake asman ko ɓuuri curki sa curki jaygo sakki less ceerno hammadou diallah mo guine konakiri are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gonduɗo e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditare yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirtu ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaji jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗani mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗani jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hannirtu ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno hammadou diallah mo guine konakiri mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen guine konakiri en jeehi mboɗen toon to guine konakiri